weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde sukaɓe heblo Afrique weltare Ayawo TV takkusan yoni ha tonto Sorimale galle Siley Gawdel Gaye ko on takkusan yoni ha tonto Wasetake Baroɓe Jakel Jarangel ha tonto Nguy Pete e Salde ene jeeya e gardinde kabuji men ɗo e leydi no Mauritanie e baddu jagorɗe leydi Mauritanie hoto leydi ndi tengtini hay goto kay wawata hono dadde e on borjinɗo kalis to leydi hono Sénégal jonde jagorɗe joɗima toon e gartogol Diomaye Bassirou hono Faye wonno ko ñande alarbaɗe nogas ɗiɗi lewru yorkoma ujunaji ɗiɗi e nogas e joyyi leydi Mali jinim kay kañum dey wawi hono yande e setarnaji gaddanoji hono carburant ene wayno dey ɓe bonni toon ha bonni min jaaha to Burkina Faso Côte d'Ivoire Nigéria Togo Cameroun to jolama jaɓeri min jaaha toon to France Angleterre Israël kañum e Iran har goɗe joni min jaño e kabre ndi salade aadi ɓuri fittude aadi ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuɗo jinneji wi ko fittata aadi mo adodire jande weltare ɓiɓɓe fulɓe an diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tijani Diallo ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina gando bindi laaɓaɗo leɗɗe jaatinde balawale tan walla kala ceerno Amadou Tijani Diallo no safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa ciirol omo safra wonduɓe kista fibrom dogam sidde rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe sattoraɓe dewle kala ceerno Amadou Tijani Diallo ɗo yawrani ɓen wonduɓe koyɗe musoje keeceje musoje ɓalli ɓuutoji ɓalli ƴakkoji e ɓalli ɓuutoji kala ceerno Amadou Tijani Diallo no yawrani ɓen ustaraɓe gora ko yawɓe yitade koye men ustara jippiɓe leecce kala ceerno Amadou Tijani Diallo no yawrani on goldude prostate hay sino prostate ma ko ɓunno ala ko heddi so wonano ko prise on jokkodiri joni mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tijani Diallo dendagal rafde mbawɗa wondude so ɗon maldana ko balɗe tati mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wurjindeji e nder wittoji makko mo yiiti leɗɗe ko fate estomac son jokkude nder balɗe tati mbatta ñamde mbatta yadde kala ko kaajeɗa ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wurjindeji ano ɓen ɗaɓɓoɓe kayitaji ƴewɓe visa ji ƴewɓe embauche kala ceerno Amadou Tijani Diallo andini dendagal kilineɓe mum ewɗo saaha mo tawete leydi France sa yiɗi jokkodirde makko mbatta ko 00336 04 66 27 ceerno Amadou Tijani Diallo base makko ne tawe to Nouakchott en tawi ɗon mi yii ko ne wiye ceerno Abdoulaye sa yiɗi jokkude mum mbatta ko 46 94 21 91 ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wurjindeji base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗon mi yii ko mbatta ko 77 714 94 15 gorko mo melga wurjindeji base makko ne tawe to Rosso Mauritanie ha to Dagana kala ene tawi ɗon ɓi nene makko ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe gorko mo leeraɓe numéro mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tijani Diallo ko laabɗo reedu kommalaɗo woni konni wiide sanne mbadden danɗo faade makko korel te ko aadi yanke mo firtata aadi e jayde weltare TV korel te ko aadi yanke ɗoftowo ɓen safrotoɓe e muɗuma gorel te ene hollita weltare mum faade ɓen e kala saaha artoɓe gorel te ene kollita dañi hen aafiya mawɗo no feewi gorel te ko haako moƴƴo iwru ko tokkore dinnoro ari ko wallude e safrude ha moƴƴi kala daña aafiya muɗum on joguiɗo AVC cardiaque ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru neɗɗo toƴiɗo mo nangata taare kala mum de gorel te ene humta on haaju gorel te noon sa yiɗi andude ko jangta e mum ko kala jahata ko to Google mbaɗa www.gorelte.com ma jangan hoorema kala gorel te an toƴiɗo donkuɗo yaade juma e jama ni jokkoyde enɗam kala musalla ɓandu no fotiri kala gorel te ene momta ha laaɓa e ballal jomiraɗo o
sayidi jokkondirde e tongode ɓorelte beele mbawa jokkondirde mabɓe Oumar Dia to Tambacounda 77 527 14 44 so tawi koto Ponji Salamata Ba 77 695 43 01 so tawi non gonda koto Gawol ko Farmata Abdoulaye 77 150 70 61 so tawi non gonda koto Guédiawaye Amadou Abbas Ka mbatta ko 78 313 89 28 so tawi non gonda koto Thiès e ko taari ɗum kala jokkondirta koye Moussa Dia 78 860 76 68 so tawi noon gonda koto leydi Mali to wiyete Melka Mali jokkondirta koye Abdoulahi Diallo mbatta ko 00 223 72 49 30 07 so tawi noon gonda koto leydi France jokkondirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 so tawi koto États-Unis d'Amérique gonda jokkondirta koye Abousso Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe korelte kawis ɓolo e muɗuma kettude kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinema ko joni min gari addande moon computere moon e ɗemgal pular e ñalawma hande o nasade nogas e tati lewru yorkoma ujunaji ɗiɗi e nogas e joyyi so tawi kotonate ɓotojo ɗo ko Saydou Abouba so tawi ko ɗo e haalirde nde ko Alsane Oumar Mbodj gorko mo Sara Ndogo ko addi ko enen jaaha e kaburuji men Sara Abdoulaye Sarr mo weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinama ene rutta teddungal ene rutta kadi e dendagal hono bandiraɓe winduɗoɓe taw kadi ko waɗnoɓe kadi audio ji mumen noddimo hono duwaw gam duwanademo e ustare hono min yi ko Harouna Sarr cankinoɗo ñande altinare nogas lewru yorkoma ujunaji ɗe nogas e joyyi birnaɗo ñande talatare nogas e go lewru yorkoma ujunaji ɗiɗi e nogas e joyyi amo wimon tan yo Allah windere moon hono baraji hara won ñamade saka yoɓodire ko noon kay Ghali Abouba kañum e Saydou Abouba to likseyba hono gorgal kañumne kay ene kadi ene mbiya kadi ene rutta kadi e duwaw e dendagal hono bandiraɓe wannoɓe audio mumen noddunoɓe mumen kadi e won ene hono ustare taw kadi ko on biyeɗon hono Kunjo Mohammed taw kadi ko Demba Bokar ko keyniɓe ɗum noon cankiɗo ɗo ñande ɗum noon ñande cankiɗo ñande talatare nogas go lewru yorkoma ujunaji ɗiɗi e nogas e joyyi aɓe mbiyamo tan hara won ñamade saka joɓodiron ɗum e mabɓe ɗum ene mbiya tan kamɓe yo Allah yurmoɓe yafoɓe harnaɓe aljanna bi haqqil Moustapha Al Karim koni tigui woni aduna ha yimɓeɓe gasa ene wayno mbiɗoɗen kadi hono kaburuji men hono bato jagorɗe ɗo e nder leydi hono Mauritanie wonno ñande talatare nogas go lewru yorkoma ujunaji ɗiɗi e nogas e joyyi waɗi yimɓe hewɓe no fewi ma woni hono capanɗe tato ɓen taw koto liggornoɓe gouvernement ko leydi hono Mauritanie wonande kay cour de compte o ujunaji ɗi e nogas e ɗiɗi ujunaji ɗi e nogas e tati ene wayi noon hoorejo leydi ndi Mohamed Cheikh El Ghazouani arti hen tigui rigui o wi kala borjinɗo kalis de kañum alay saago hojjikinto ɗum noon no kalis o hono yaari alay saago hay goto woppaka e gueɗe ɗum noon baɗaniɗen ɗum noon tawno wonde amo tengtini e kala gueɗe taw koto ko fati kadi kalis laamu goto foof foti kay ko ɗurnade ɗum wasa kay hono memde ɗum foof alay saago tawa kadi ko wawa rewnede hono lawol jagol kala ko fati noon hono ndema Sidi Ahmed Wulbu o wawi kadi hono tengtinde wiide wonde kadi alay saago kadi ɓen tinno tigui rigui e wasde hutorade ko fati hono mbuñaari kadi e wonɗe ene gueɗe kadi cuggonoji wonɗe ene gueɗe ko fati hono on ndema ɗum noon o haali ɗum ko kanko tawi ko caggal kay nde wawi hono wadde batu ñande talatare nogas go lewru yorkoma ujunaji ɗiɗi nogas e joyyi toon to jaggoto makko toyre wonande kay e ɓen ɓe luggoto wonande inspection générale taw kadi ko toon to département makko to wonande kay
o wawi kadi kon tengtinen no fewi yimɓeɓe nde daroto darde mumen lang gam mbawa kadi ɗoftade taw kadi kono pandole mawɗo leydi ndi Mohamed Cheikh El Ghazouani taw ɗum noon waɗi yidde kadi ko ndema ka mawnine ndema ka wawa kon tuppire no fewi gam yimɓeɓe mbasa luwirdade e ɗen leyɗele gaddoje ɗo taw ko nande kono leggimaji ɗo ko tribunal mo leydi taw kadi ko Mauritanie laamu ko leydi o Nouakchott laamu leydi kono Mauritanie ko gorko gotte tumaɗo gueɗe kamtodirɗe no fewi gueɗe ɗe jiiɗa kay hay nanere ni saka kay wawa kadi kono miijede hallude ɗum woni hono faade ɗum noon wonno ko ñande talatare nogas go lewru yorkoma ujunaji ɗiɗi e nogas e joyyi gorko gooro jibinaɗo mi ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e nayyi woni 1994 ko nde adda toon to tribunal to ñande talatare nogas go lewru yorkoma ujunaji ɗi nogas e joyyi ɗum noon caggal kay nde o tuuma kanko dey o waɗi gueɗe kamtorde e yummakko jibinɗomo caggal kay nde o dorigi on o waɗi ɗum gueɗe ɗe pewani ɗum noon ko on tigui adda toon gam hujjikinade e ɗum noon ko wayi ko caggal noon teskede mo ɗum noon ko teskede e wonɗede gueɗe ko kaw makko kadi ngaddete jeggimo jegui ɗum juuɗe makko caggal ɗum kadi hono baɗe ko debbo wawi kadi portemo hot plainte e waddemo ɗeɗo gueɗe hono taw ko kamtoɗe no fewi nawimo to laamu gam o rewne hono lawol ko kanko tigui darino toon ɗum ɗon noon o wawi hono wulde ɗum o wi dey o waɗani ɗum hayso tawi amo tumani e wonɗede gueɗe wawde ko ƴettude ko nande alcool en wawde ƴettude kon drogue en ɗum ɗo foof ko noon o wi wonde kanko dey o waɗa meeɗa hono wadde ɗum kono noon tribunal o kam wi kam ene wayno yowi golle ɗe ko ma waw kadi hono yurnade ɗum yurnito gam wawde kadi hono ƴewde kadi gueɗe ɗe no ɗe poti kadi yarude no kadi wawa kadi rewnede ɗum lawol batu totolde caggal kay oɗo kay tana ene wayno dey ɗon tacci tan payen toon leydi on Sénégal leydi Sénégal dey ene wayno kañum nen jonde jagorde wawde joɗade e kala taw ko yontere wawi hono joɗade e ñande alarbare nogasi e ɗiɗi lewru yorkoma ɗum noon e gardogol taw kadi ko mawɗo hono leydi ndi hono Bassirou Diomaye Faye ko kanko tigi ardi taw kadi ko on barogu yimɓe heɓe noon mbawi kadi hono nomede hen e ɗum noon e nguɗon batu taw kadi ko jakorɗe so tawi ko ɓen toɗɗaɓe toon ene wayno ko oɗo biyete hono Djibril hono Ndoyi ko kanko de ko auditeur ko internet o ko jogui toon ko master makko ko direction financière contrôle taw ko gestion audit interne ko kanko de toɗɗa jomum directeur administration générale ko fate équipement jagorgal ko fatte hono ñawore o lumti noon ko oɗo biyete hono Aliou Ndiaye ko fate noon taw ko jagorgal ko fate hono emploi kañum e formation professionnelle technique on ko madame taw ko Djirey Kolitilde ko koli expert comptable kanko de wonoma yo won directeur taw ko emploi jagorgal ko fatte emploi kañum e formation professionnelle et technique o wawi kode lomtade ko oɗo biyete noon Babacar Sy so tawi ko madame Kadi Mbodj taw on de ko psychologue ko adi ko woni conseiller taw ko matrique makko taw ko liggey ko 725 803 taw ko bar A ko kanko toɗɗa yo won taw ko directeur orientation professionnelle jagorgal emploi kañum e formation professionnelle et technique taw ko poste o hay goto alada hen so tawi noon ko fatte kono jagorgal ko fatte industrie kañum e commerce woni jeygu ɗum noon ko oɗo biyete hono Massamba Ndiaye ko ingénieur développement économique local ko kanko dey toɗɗa yo won directeur général taw ko association sénégalaise normalisation o jagorgo fatte o industrie kañum e jeygu o lumti ko Abdourahmane Ndione on kadi wiya yo fade tawde ko gueɗe goɗɗe so tawi ko jagorgal ndenderi kañum e sécurité publique ɗo biyete ko Amadoune Diop ko administration civil matricule makko ko temedde jeegom temedere e jeeɗiɗi taw ko barde kanko de o wonno ko préfet département Gossas ko kanko de toɗɗa yo won préfet département
Podor o wawi lomtade ko oɗo biyete ɗon Mokhtar Diop wiya yo waɗ feere toppiti yo no heɓiri passion mum retraite o ko Georges Samba Faye ko administrateur civil matricule makko ko temedde jiɗe nogas ɗiɗi temedere nogas e goho taw ko Barka kanko de wonno ko adjoint gouverneur région Thiès ɗum noon kanko de toppiti koko waɗi gueɗe administrative kanko noma toɗɗa yo won préfet taw ko département Gossas taw o lomti ko Amadoune Diop wiya yo fadde kañumne taw ko fay arde o ko Oumar Sarr Diop secrétaire administration matricule makko ko temedde jeegom capantati e jeetati temedde e capanɗe jeetati jeetati barge o wonno ko adjoint préfet département Kolda ko kanko toɗɗa yo won adjoint préfet taw ko département Thiès taw poste hay goto alano toon ɗo ko Aliou Badara Sibiri Gassama ko instituteur woni jangguinowo matricule ko hono taw ko liggey makko ko temedde jeegom temedde tati e nayyi bar A o wonno ko adjoint sous préfet to arrondissement mo Niamingue kanko de toɗɗa yo won adjoint taw ko préfet département mo Goudomp to o wawi kadi lomtade ko Baba Wilane ɗum noon o wiya yo wat feere kañum fada goɗɗum o ko Mohamed El Amin Ndoy ko secrétaire woni kolaɗo kuuɓal administration matricule makko ko temedde jeegom capanɗe jeetati e goho temedde e capanɗe jeeɗiɗi bar B o wonno ko adjoint préfet département mo Bignona kanko de toɗɗa yo won adjoint préfet taw ko département du Rufisque o lomti ko Modou Samba wiya yo waɗ feere fada gueɗe garoje oɗo ko Modou Samba ko kolaɗo kuuɓal administration matricule makko solde ko temedde jeegom capanɗe jeenayi e jeegom temedde sappo e jeeɗiɗi bar E kanko de o wonno ko adjoint préfet département mo Rufisque ko kanko toɗɗa yo won adjoint ɗum noon cukko préfet taw ko département mo Ziguinchor taw koto poste o hay goto alani hen Ibrahima Pouy kañum woni kolaɗo kuuɓal administration matricule makko ko temedde jeeɗiɗi capanɗe tati e goho temedde jeetati capanɗe tati e joyyi ɗum noon ko bar F kanko wonno ko adjoint woni cukko préfet woni sous préfet l'arrondissement mo Malika kanko toɗɗa yo won adjoint préfet taw ko département mo Bignona ɗum noon o wawi kadi lomtade ko oɗo biyeten Mohamed El Amin Ndoy wiya wonde kañumne yo fad ko fayi arde Babacar Diouf kolaɗo kuuɓal administration matricule makko de solde ko temedde jeeɗiɗi nogas e ɗiɗi temedere capanɗe jeenayi e ɗiɗi bari M o wonno ko ɗum noon ko adjoint mo sous préfet mo arrondissement mo Rufisque ko kanko toɗɗa yo won cukko taw ko préfet département Salémata poste taw ko hay goto alani hen so tawi ko Mamadou Farba Sy kanko waɗa kolaɗo taw ko kuuɓal kono administration matricule makko ko temedde jeegom capanɗe jeegom e goho temedde nayyi e capanɗe nayyi e jeenayi taw ko Barhage o wonno ko kanko de ko cukko préfet taw ko département mo Saraya kanko toɗɗa yo won adjoint préfet taw ko département mo Mbour taw ko on kadi poste hay goto alani hen so tawi ko Silni Fall on ko kolaɗo kuuɓal administration matricule makko ko temedde jeegom e capanɗe jeenayi e jeegom temedde ɗiɗi e sappo bar B o wonno ko cukko préfet département Nioro taw ko Ribbe kanko de o nomama yo won adjoint taw ko préfet mo département mo Dakar ɗum ko poste o kadi hay goto alani hen so tawi ko Landinga Diatta kolaɗo kuuɓal administration matricule solde mum ko temedde jeegom capanɗe tati e joyyi temedde ɗiɗi nogas e jeetati taw ko bar Z o wonno ko adjoint woni cukko préfet sous préfet arrondissement mo Sam Notaire kanko de toɗɗa yo won préfet département mo Dagana taw kadi o lomti ko Ibera Lajar Biram Faye ko kadi o wiya on kadi waɗa wiyama yo fat ko fayi arde wonande kadi oɗo Henri Diagne Gueye ko kolaɗo kuuɓal administration matricule makko ko temedde jeegom capanɗe jeetati e goho temedde nayyi e capanɗe jeegom e goho bar Z o wonno ko ɗum ɗon ko o wonno ko adjoint au préfet taw ko département mo Koumbatoum ɗum ɗon kanko de toɗɗa yo won taw kadi ko cukko préfet mo département mo Fatick ɗum noon o lomti ko oɗo biyete Bou Camara wiya kadi kañum yo fat ko fayi arde so tawi ko madame Jacqueline ɓuuri andirede Kadi Diattou Diop ko kolaɗo kuuɓal administration matricule mum
ko temedde jiɗe nogas e ɗiɗi temedde capantati e jeenayyi bar A wonno ko adjointe mo sous préfet mo l'arrondissement Parcelles Assainies o wawi toɗɗede yo won adjointe préfet mo département mo Pikine taw koto poste o hay goto alani hen so tawi ko Boubacar Ba secrétaire woni kolaɗo kuuɓal administration matricule Moutou Sol temedde jeeɗiɗi e nogas e ɗiɗi temedde ɗiɗi e nogas e joyyi bar B wonno ko adjoint sous préfet de l'arrondissement taw kadi ko mo Wokinan Nimzat o wawi hon toɗɗede yo won adjoint préfet taw ko département Kaffrine o lomti ko monsieur Modou Diawo wiya yo waɗ feere kañum fata ko fayi arde wonande Moussa Ba ko secrétaire woni kolaɗo kuuɓal administration matricule Mamadou Sol ko temedde jeeɗiɗi e nogas e ɗiɗi temedde ɗiɗi e nogas e tati barde o wonno kadi koye service taw koy ko direction générale taw ko administration territoire kanko de toɗɗa yo won adjoint woni cukko préfet mo département Bambey o lomti ko oɗo wiyata kono Mamadou Faye wiya wonde kañumne yo fat ko fayi arde Etienne Antoine tawde ko loppi ko kanko kolaɗo kuuɓal administration matricule mum to solde ko temedde jeegom e capanɗe nayyi e joyyi temedde nayyi capanɗe jeeɗiɗi e jeegom barde kanko de wonno ko adjoint mo sous préfet ɗum ɗo arrondissement de Yombol kanko toɗɗa yo won adjoint préfet taw ko département Kaolack o wawi kadi hono ko lomtade ko Ousseynou Kaba wiya kadi kañum yo fat ko fayi arde wonande kadi oɗo Ousmane Thioub ko kolaɗo kuuɓal administration matricule mum ko temedde jeeɗiɗi e nogas e ɗiɗi temedere capanɗe jeenayyi taw ko bar taw kadi ko 0 woni ɓuulum kanko wonno adjoint sous préfet arrondissement mo Thiaroye ko kanko toɗɗa yo won adjoint préfet taw ko département de Louga o lomti ko Sekkou Seydi o wiya on kadi wiya ko yo fat ko fayi arde wonande Siré Ba secrétaire administration matricule mum ko temedde jeeɗiɗi e nogas e ɗiɗi temedde capanɗe nayyi e jeegom bar C ene wayande ko on wonno ko adjoint sous préfet arrondissement mon notto kanko dey wiyama yo won cukko préfet taw département Mbacké o wawi lomtade ko Amadou Sow wiya kañumne yo fat ko fayi arde Ababacar Saddigue Gueye ko kolaɗo kuuɓal administration matricule mum to sol temedde jeeɗiɗi e nogas e ɗiɗi temedde ɗiɗi e capanɗe nayyi e nayyi taw ko bar E wonno ko adjoint sous préfet arrondissement mo Grand Dakar ko kanko toɗɗa yo won préfet ɗo won adjoint préfet taw ko département de Goudiri ɗum ɗon ko taw kadi koye wawi lomtade ko Ceerno Hamidou Sow ɗum ɗon kadi wiya kañumne yo fata ko fayi arde so tawi noon ko Abdoul Sow on ko instituteur matricule solde mum ko temedde jeegom e nogas e ɗiɗi temedde jeenayyi sappo e jeenayyi barka wonno ko adjoint au préfet département mo Goudias kañum dey toɗɗa yo won adjoint préfet département taw kadi o wawi kadi lomtade ko oɗo biyata Georges Gabriel Diarra on kadi wiya wonde yo fat ko fayi arde so tawi ko nenne joom bana taw kadi ko inspectrice woni korowo toon to l'animation et développement matricule mum ko temedde jeenayyi temedde jeegom e sappo e jeenayyi temedere capantati e tati bar M wonno ko adjointe préfet département taw ko adjointe taw ko préfet département de Matam o wawi ko toɗɗede yo won préfet taw ko département de Gossas taw o lomti ko Abdoul Sow wiya yo fat ko fayi arde so tawi ko Abiboulaye Diallo instituteur matricule mum ko temedde joyyi sappo e nayyi temedde jeegom e nogas e nayyi taw ko bar L wonno ko adjoint sous préfet l'arrondissement de Wadior wawi kadi toɗɗede yo won préfet taw ko département de Nioro ɗum noon ribbe ɗum noon wawi kadi lomtade ko ɗo biyata hon Serigne Fall biyaɗo yo fat ko fayi arde wonande kadi oɗo Youssoufa Sey ko instituteur matricule mum to solde ko temedde jeegom capantati e ɗiɗi temedde tati capantati e jeegom kañum de kañum wonno adjoint taw ko sous préfet arrondissement de Ndindi wayno ɗo kanko woni o toɗɗama yo won adjoint préfet mo département mo Matam taw o lomti ko Matam nene joom bana wiya yo fadde ko fayi arde so tawi ko Aubert Lazare Birane Faye ko kolaɗo kuuɓal administration matricule mo solde mum ko temedde jeegom e capanɗe jeetati e goho temedde nayyi e capanɗe jeegom bar A o wonno ko adjoint préfet département mo de Dagana toɗɗama yo won sous préfet de arrondissement de Diendé département de Sédhiou ɗum noon o wawi ko lomtade ko Sébastien Senghor on kadi wiya gonde yo toppir kadi droit ji mum ko fati kadi fewna pension mum de retraite so fatawi ko Baba William secrétaire administration matricule solde temedde jeegom e capanɗe jeetati e goho temedde nayyi e capanɗe jeeɗiɗi e ɗiɗi bar Z wonno ko adjoint au préfet département de Goudomp kanko dey toɗɗa yo won sous préfet mo l'arrondissement de Djiré Dji
Almadi département de Sédhiou ɗum noon ko wawi kadi ko lomtade ko Moussa Sy wiya kañumne yo toppitu gueɗe mum ko fate ko terse mum so tawi ko Mouhamadou Lamine Thiam kolal kubal administration matricule mum ko 1,9 bar C wonno ko sous préfet de l'arrondissement des Almadies département de Dakar ko toɗɗama yo won sous préfet de l'arrondissement de Kor Moussa taw ko département de Thiès o wawi kadi ko lomtade ko monsieur Oumar Dia wiya yo toppiro gueɗe mum ko fati kadi e retraite so tawi Ousmane Thiaw secrétaire d' administration matricule solde 1,9 1,9 bar G précisément ko sous préfet arrondissement de Mbediane ko département de Louga ko kanko toɗɗa yo won sous préfet de l'arrondissement Almadi département de Dakar o wawi kadi lomtade ko oɗo biyete Mouhamadou Lamine Thiam wiya kadi yo fat ko fay arde so tawi ko Amadou Sarr secrétaire d' administration matricule de solde 1,9 1,9 ɗum noon bar G wonno ko sous préfet de l'arrondissement de Bala kanko département de Goudiri kanko de toɗɗa yo won sous préfet de l'arrondissement de Médiane département de Louga ɗum noon o wawi kono lomtade ko Ousmane Diawo wiya yo fat ko fay arde Modou Diawo secrétaire d' administration matricule solde 1,9 bar K kañum ko adjoint préfet département de Kaffrine kañum toɗɗa yo won sous préfet de l'arrondissement de Bala département de Goudiri ɗum noon o wawi lomtade ko Amadou Sarr biyaɗo yo fat ko fay arde madame Kadi Basta Ndiaye secrétaire d' administration matricule mum de solde 1,7 bar D wonno ko service direction générale administration territoriale o wawi hono nomen adjointe sous préfet de l'arrondissement taw ko Parcelles Assainies département de Dakar ɗum o wawi lomtade ko madame Diakholine ɓuurɗo andirede hono Khadijatou Diop wiya yo fat ko fay arde Ababacar Dieye secrétaire administration matricule solde 1,9 bar E ko wonno ko service à la direction générale mo administration taw territorial toɗɗaɗo yo won adjoint sous préfet arrondissement Grand Dakar département de Dakar ɗum no wawi kadi lomtade ko Ababacar Sadike Gueye wiya kañum yo fat ko fay arde so tawi ko Tafsir Mohamed Thiaw kañum ko secrétaire d' administration matricule mum ko 1,9 bar D ko wonno ko service à la direction générale fade administration territoriale wawi kono nomede yo won adjoint sous préfet de l'arrondissement de Dakar Plateau département de Dakar wawi kadi lomtade ko Master Bousso wiya kañumne yo fat ko fay arde so tawi ko Master Bousso est matricule solde 1,9 bar A wonno ko adjoint sous préfet arrondissement Dakar Plateau wawi won toɗɗede yo won adjoint sous préfet mo arrondissement Sare Koli Salé ɗum noon département de Vélingara ɗum noon wawi wono lomtade ko Younous Diop wiya yo fat ko fay arde so tawi ko Mamadou Diallo Wade secrétaire d' administration matricule solde 1,9 taw ko bar L wonno ko service à la direction générale de l'administration territoriale wawi won toɗɗede yo won adjoint sous préfet arrondissement Rufisque banggue Funangue département de Rufisque ɗum noon wawi kadi ko lomtade ko Babacar Diouf biyaɗo yo fat ko fay arde Ibrahima Mbeng ko secrétaire administration matricule mum ko 1,9 ɓolum ɗiɗi bar G ɗum noon wonno koye service taw kadi ko fati direction générale administration territoriale wawi won toɗɗede yo won adjoint sous préfet arrondissement mo Gamaji Sare département de Podor tawa kadi o lomti ko fari ndawo wiya yo won fat ko fay arde Tafsir Oumar Sall secrétaire d' administration matricule mum 1,9 ɓolum 19 bar taw ko a wonno ko service à la direction générale de l'administration territoriale wawi hono toɗɗede yo won adjoint sous préfet de l' arrondissement mo Dioula Kolon taw ko département de Kolda o wawi kadi lomtade ko Hadji Jibril Fall wiya yo fat ko fay arde so tawi ko Koliba Diatta secrétaire administration matricule de solde 1,9 taw kadi ko bar ɓolum wonno ko service à la direction générale de l' administration territorial wawi hono nomede yo won adjoint sous préfet de l' arrondissement de
koto taw ko département to Nioro taw ko rib dum non way ko lomtade ko Lamine Kaba wiya yo fat ko fay adde so tawi ko Moustapha Seck secrétaire administration matricule mum de solde temedde jeedi capantati e ɗiɗi temedde tati ɓolum jeetati temedde tati e jeetati ɗum ko bar wonno ko service taw ko direction générale administration territoriale wawi hono toɗɗe yomon adjoint to sous préfet de l'arrondissement de Missira Waden département Koundel taw kadi o wawi kadi ko lomtade ko Kabasal wiya yo fat ko fay arde so tawi ko Pierre Nestor Noël Koli ko secrétaire administration matricule de solde ko temedde jeeɗiɗi e capanɗe nayyi e nayyi temedde jeenayyi e nogas e tati taw ko bar C wonno koye service la direction générale de administration territoriale wawi hono toɗɗe won adjoint sous préfet de l'arrondissement de Notto département de Thiès o lomti ko Siré Ba wiya yo fat ko fay arde so tawi ko Adama Paye secrétaire administration matricule de solde temedde jeegom e capannayyi e joyi temedde jeetati e nogas e jeegom bar wonno koye service à la direction générale de l'administration territoriale o wawi hono toɗɗede yo won adjoint sous préfet de l'arrondissement de Sam Notaire département de Guédiawaye taw o lomti ko oɗo biyeteɗo Landingue Diatta wiya yo fat ko fay arde madame Sébastiana Badji ko secrétaire administration matricule mum de solde ko temedde jeeɗiɗi e capannayyi e jeegom ɓolum sappo e ɗiɗi bar H o wonno koye service à la direction générale ko fate administration territoriale o wawi kono toɗɗede yo won adjoint taw ko sous préfet de l'arrondissement de Malika département de Keur Massane o wawi kadi tawde ko lomtade ko oɗo biyeteɗo Ibrahima Pouy wiya yo fat ko fay arde madame Fatou Diaw Diang o Dieng ene waɗi ko secrétaire administration matricule mum ko de solde ko numéro temedde jeeɗiɗi capannayyi e jeegom ɓolum ɗiɗi bar G wonno koye service à la direction générale de l'administration territoriale o wawi hono nomede yo won adjoint sous préfet de l'arrondissement de Thiès banggue worgo département de Thiès o wawi kadi ko lomtade ko oɗo biyeteɗo Ibrahima Dramé ɗum noon ko wiya kadi o fat ko fay arde oɗo ko Mané Diaw ɗum noon ko madame Mané Diaw ko secrétaire administration matricule mum ko temedde jeeɗiɗi capannayyi e nayyi temedde jeenayyi capannayyi e jeeɗiɗi bar C o wonno koye service de la direction de l'administration territoriale o wawi hono nomede yo won adjoint sous préfet de l'arrondissement de Diamy Niadio département de Rufisque ɗum wawi koydi lomtade ko madame Mariam Sylvia Kane wiya yo fat ko fay arde madame Mariam Sylvia Kane ko institutrice matricule mum ko temedde jeegom e capanɗe jeeɗiɗi e jeegom temedde joyyi capanɗe tati bar C président ko adjoint o wonno sous préfet arrondissement de Diamniadio o wawi kadi wiyade yo won adjoint taw ko sous préfet de l'arrondissement de Wak Nguna taw ko département de Nioro reb o wawi kadi lomtade ko oɗo biyete hono Siré Diallo wiya yo fat ko fay arde so tawi oɗo ko Cheikh Diagne secrétaire d' administration matricule de solde temedde jeeɗiɗi capannayyi e nayyi temedde jeenayyi e joyyi bar G wonno kadi ko service à la direction générale de l'administration territoriale o wawi kadi toɗɗede yo won sous préfet mo arrondissement Niakhar département mo Fatick ɗum noon o wawi kadi lomtade ko Amadou Ba wiya kadi yo fat ko fay arde so tawi ko Daouda Mbow secrétaire d' administration matricule mum de solde ko temedde jeegom e capanɗe jeetati temedde joyyi e nogas e goho bar B o wonno ko service taw ko direction générale administration territoriale o wawi kono toɗɗede yo won adjoint sous préfet arrondissement de Ndam département de Mbacké ɗum o wawi kadi lomtade ko Mamadou taw kadi ko Niang wiya yo fat ko fay arde so tawi ko madame Mariam Diaw secrétaire administration matricule mum de solde temedde jeeɗiɗi capannayyi e nayyi temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi e jeegom taw ko bar A o wonno ko service à la direction générale de l'administration territoriale o wawi hono nomede yo won adjoint sous préfet arrondissement de Almadi département de Dakar o wawi ko lomtade ko Madiaye Diagne Ndiaye wiya yo fat ko fay arde so tawi ko ɗon ko Madiaye Ndiaye oɗo noon ko instituteur matricule mum de solde ko temedde jeegom sappo e goho temedde tati e nogas e tati taw ko bar B président ko adjoint sous préfet arrondissement de Almadi o wawi hono toɗɗede yo won adjoint sous préfet mo arrondissement de Koumbal département de Kaolack ɗum noon o wawi lomtade ko oɗo biyeteɗo hono Ibrahim Fall wiya yo fat ko fay arde so tawi ko Abdourahmane Kébé ko secrétaire administration matricule mum de solde temedde jeeɗiɗi e goho temedde joyyi e capanɗe jeetati e goho bar taw ko hash ɗum noon o wonno koye service à la direction générale administration territoriale o wawi hono nomede won adjoint sous préfet de l'arrondissement de Fimola département de Fatick o wawi kadi lomtade
ko do bere do Oumar Kaba via yo fat ko fay arde so tawi ko Mohamed Malik Ngom secrétaire administration matricule Mamadou Solto temedde jeedi capannay nay temedde jeenay sappo e jeenay bar J ko wono ko service à la direction générale administration territoriale way hono nomede won adjoint sous préfet mo arrondissement de Fissel département de Mbour o way kadi lomtade ko Léopold Yangan Diop via yo fat ko fay arde madame Adji Mam Diara Bousso Mbaye secrétaire administration matricule mum ko temedde jeedi capannay nay temedde jeenay capannay e joyi bar G ko wono ko service à la direction générale administration territoriale way hono nomede won adjoint sous préfet arrondissement de Wakinan Nimzat département de Guédiawaye o way kadi lomtade ko Boubacar Ba wiya yo fat ko fay adde so tawi ko El Hadj Balla Camara ko secrétaire administration matricule mum soldo temedde jeegom e capanɗe joyi e goho temedde jeegom e capanɗe jeenayi e jeegom bar A o wonno koye service à la direction générale de l'administration territoriale o way hono nomede won adjoint sous préfet arrondissement mo Pikine Ndagundan département de Pikine o way kadi lomtade ko Hamadi Touré wiya yo fat ko fay arde so tawi ko Amadou Garmi Wadda ko secrétaire d'administration matricule mum ko do solde ko temedde jeedi capannayyi e jeegom ɓolum sappo e jeeɗiɗi ɗum noon bar G ɗum noon koye service direction générale administration territoriale way hono nomede yo won adjoint sous préfet l'arrondissement taw kadi ko Meouane département de Tivaouane ora wawi kadi kono lomtade ko Cheikh Tidiane Sow wiya yo fat ko fay arde so tawi ko Cheikh Tidiane Sow ko instituteur matricule mum do solde temedde joyi e sappo e tati temedde ɗiɗi sappo bar F wonno ko adjoint au sous préfet de l'arrondissement de Meouane o wawi kadi ko nomede yo yo adjoint sous préfet arrondissement taw ko Weli Ngara Ferlo département de Ranérou taw ko Ferlo poste taw ko hay goto ala hen so tawi ko madame Soda Maria Ana Cissé ko secrétaire administration matricule mum de solde ko temedde jeeɗiɗi capanɗe jeenayyi e nayyi temedde jeetati e capanɗe jeeɗiɗi jeeɗiɗi bar A ko wonno ko service à la direction générale administration territoriale o way hono nomede yo won adjointe sous préfet arrondissement de Thiaroye département de Pikine o wawi kadi lomtade ko Ousmane Thioub wiya yo fat ko fay arde so tawi ko Amadou Ndiaye instituteur matricule solde temedde jeegom e capanɗe tati e ɗiɗi temedde jeegom e sappo e ɗiɗi wonno ko adjoint au sous préfet de l'arrondissement de Dakali o wawi kono toɗɗede yo won adjoint sous préfet arrondissement de Takakine taw ko département de Fatick o wawi kadi lomtade ko madame Gedda Doucouré taw ko wiya yo fat ko fay arde so tawi ko madame Gedda Doucouré institutrice matricule de solde ko temedde jeegom e capanɗe jeetati e tati temedde tati e capanɗe joyi e ɗiɗi bar D wonno ko adjointe sous préfet arrondissement de Takagine wawi ko wiyede yo won adjointe au sous préfet de l'arrondissement de Lour Escale département de Koungheul wawi kadi ko lomtade ko Mamadou Dieng wiya yo fat ko fay arde tawi ko Birane Fall professeur collège enseignement moyen matricule solde mum ko temedde joyi sappo e joyi temedde capanɗe jeetati e jeegom bar H o wonno ko adjoint sous préfet arrondissement de Koumbal o wawi won toɗɗede yo won sous préfet do arrondissement de Bakour so tawi ko département de Weli Ngara monsieur Cheikh Sar Thioune wiya yo fat ko fay arde so tawi ko Oumar Dieng instituteur matricule solde temedde jeegom e nogas e jeenayyi temedde jeenayyi capanɗe jeeɗiɗi e jeetati wiyama waɗama nommé taw ko adjoint sous préfet mo l'arrondissement de tawko Fongul Limbi département de Kédougou tagad o wawi kadi ko lomtade ko Yoro Sy wiya yo fat ko fay arde Mouhamadi Dieng instituteur matricule solde temedde jeeɗiɗi sappo e tati temedde joyi capanɗe jeenayyi e nayyi taw ko bar L wawi ko toɗɗede won taw ko adjoint sous préfet mo arrondissement mo Niaming taw ko département de Médina Yoro Fula o wawi kadi ko lomtade ko Alioune Badara Siri Gassama taw ko wiya yo fat ha ko fayat ɗum noon ene wayno ko Marie Rose kadi Fatou Faye ko secrétaire d'état ɗum noon wonande ko toon to gardiɗo hono jagorɗe to kanko dey toppiti ko gueɗe e cagga gueɗe jokkodiral hakkude makko e institution kanko jogui hono porte kadi woni kadi jogui konngol hono laamu ko kanko bayyini oɗo tawde ko ɗerewol wonande ɓeɗo kadi toɗɗaɓe e batu jagorɗo wonnuɗo ɗo here e oɗo alarbaare nogas e ɗiɗi lewru yorkoma ujunaje ɗiɗi e nogas ujunaje ɗiɗi e nogas e joyi ɗum noon ene wayno ko ɗum ɗo kewno toon to leydi wono Sénégal so tawi noon ko fati noon hande ko to leydi wono Sénégal fati noon e gueɗe taw kadi ko trafic wonande ɓen migraji ɗannotoɓe fade kadi e wonnoɓe ko funtoɓe yimɓeɓe taw kadi ɓen jokkodiri
koye ɗum ɗo ji mawɗe no feewi noon wayno kadi ko réseau ji mawɗi noon ko ɗum woni gendarmerie taw ko national wawi kadi mo Dakar o kañum e Kaolack mbawi kono yante e ɓen bonni ndundu sabbundu taw kadi ko ɓen taw kadi ko waɗannoɓe wonɗe ene gueɗe ɗum ɗon wonno ko ñande taw kadi ko talatare nokasi go lewru yorkoma ujunnaji ɗe nokasi e goho mbaɗi opération baɗɗo fayida no feewi gam fusde ɗum ɗon ɓe mbino ɓeɗo ɓe tawi ɓe jokkodiri koye entreprise aji mawɗi no feewi international uji taw kadi ko net toon to Rufisque ene wayno de toon to joggul ko bateau goto ene wayno de wawi kadi wono darade toon wona ɗo ɓuftoto ɗo plage mabɓe jokul ɗum ɗo Rufisque ɗo ɗum no de ene wayno de ko kadi ɓen hoɗɓe ɗo ɓe erima laamu ngu nde arata ɗon gam ƴewde e ɗum ɗon ko watte ɗon ko ɗo ɓen ɗo ɓuftoto ni ene jaaha ha to lana ko e ganda kadi lana ka halko woni hen ɗum ɗo alay saago ɓe mbawa kadi ko ƴewde ɗum ɓe kiña ɗum ɓe ƴeewa haɗa kadi ko goɗɗum yantude hen to hande ko ɗo leydi hono Sénégal ene wayno de ko fati noon e gueɗe oɗo biyete kono Jabel taw kadi ko Madiabal taw kadi ko Diagne jagano to leydi hono France gila ñande talatare nogasi ko lewru yorkoma ujunaji ɗiɗi e nogas e joyi caggal kadi nde waɗa hono mandat d'arrêt taw kadi koye o juɓe jokkodiri koye ɗumen Interpol gonɗo toon o ɓen mbawi hono joggudemo toon mbawi hono luskudemo caggal nde loskomo ɗe mbaɗi toon ɗe ɓe mbawi kadi hono woppiddemo ɗon ɓe mbi mbaɗemo sous contrôle judiciaire ko adi aɓe jurno taw kadi ko dossier o ɓe ƴeewa tigui rigui ko leydi Sénégal wi ko marɗi ene ɓe daña e makko ɗum walla ala ko woni on to fof ɗum noon nana kadi yesso guite men caggal keɗe leydi hono Sénégal jaɓanta ko leydi hono Mali toon ene wayno taw kadi ko jinimi ɓen de ko seɓɓitiɓe wonɓe toon ɓe e ɗum noon mbawi wadde toon janggu kamɓe ñande talatare nogasi ko lewru yorkoma ujunaji ɗiɗi nogasi ɗiɗi frontiére hakkude mabɓe e leydi Côte d'Ivoire toon de ɓe mbawi kadi taw kadi ko ɓen camion ngaji garno toon taw ko carburant gummino toon ɗum ɗon hayso tawi ni ɗin camion ngaji ene mbanno kadi escorté taw kadi ko hono yankoɓe ɗum noon addanani kadi ɓen wawde kadi dadde e tana ɓeɗon kadi taw ko jinimi en seɓɓitiɓe wonɓe toon ɓe ɗum nene oɗo saaha noon leydi Mali ene manquera carburant no fewi wonande kadi e nder leydi ndi kala wondi hen kadi ɓe mbaɗi ñande aljumaɗe kadi ɓe tengtini wonde wonande hono rewɓe ɓe kadi ɗannotoɓe ɓe hewde wadde ya gartaɓe ɗum ɗo kala ɓeɓe jaggui haɗa wi tinani alay saago wona e rewɓe kadi dañɓe hen caɗele no fewi piya caggal kadi ndeɓe jaggui ɗumen murnaki ɗum noon ɓe pii ɗumen tan ko ha ɓalli mumen kay batti kay worñude ɗum noon e oɗo saaha noon kala ɗannotoɗo de heewi tan ko ƴewde kay taw kadi ko melfe mumen wawa kadi hono hurde e ɓandu mum ɗum noon hayso tawi kadi a waɗi ɗen malfe ene ñaaga kadi ɗe cakkata kadi taw kadi ko robboji kadi tiiɗi no fewi mata sa fiyama taw kadi ka ara wawa kadi ko dandude hoorema ɗum noon ene wayno jagorgal mabɓe ñande talatare nde hono gardiɗo hono jagorde mabɓe nde hono général Abdoulaye Maïga wawi hono bayinde wiide toon de ɓe jiiɗi ko bonnude leydi ndi e wadde ɗum kadi taw kadi ko déstabilisation wonande kono leydi ndi toon to Burkina Faso toon de ene wayno ko ex procureur mabɓe hono général toon to Ouagadougou to Jean Jacques ko on bifta ñande altinare hono ɓennude taw noon biftiɓe ko agence taw kadi ko national wonande ɓen ñukkintoɓe ANR ko ñande altinare wonno toon ɓe diftiɓe ɗon andaka noon hay oɗo saaha joni halto woni e nder leydi toon to Burkina Faso toon ene wayno dey to fati e toon to Côte d'Ivoire dey toon dey ene wayno kamɓene aɓe jogui oɗo saaha guila nogas joyi nduɗo lewru ndu goɗɗen yorkoma ujunaji nogas ko noon tigui wonata taw kadi ko woteji mabɓe ɗum noon Alassane Dramane Ouattara kanko de o wawi kadi kono ƴamta toon wadde kadi mandat makko nayaɓo wonande addade hono leydi ndi kanko noon ene teska guila o ari e jappere nde guila e avril ujunaji ɗiɗi sappo e goho ko kanko ardi hono leydi ndi o tawi leydi ndi ko caɗele mawɗe woni ɗon hakkude caɗele ɓiɓɓe leydi ndi ko peccor woni toon o ari o rendiniɓe ɗo joni ene teska kadi ede tana ari e toon e nder leydi ndi fonde ujunnaji tati neɗɗo wawi hono wasde hen pittali mumen ɗum noon kadi leydi ndi yaarino caggal to batte faggudu nde taw ko fanniyanke e ko fati noon o dartini hono leydi ndi kadi wawi hono yaarude hono yesso tigui rigui no fewi ɗum noon waɗi ɗum noon e oɗo saaha kanko noon o wi wonde o woppani gardugol hono leydi ndi alay saago o jokka hono golle hono makko toon to Niger ene wandi ko on jibinande tawde ko Amérique
debbajo ɗum noon ko on dey bifta toon jamma talatare jofi alarbare nogas ɗi lewru yorkoma ujunaji ɗiɗi e nogas e joyi ɗum noon ha ɗo ɗum noon ene wayno bayyin ɗum noon ko wonande kadi ko RFI ɗum noon ɓe on noon difta toon wiyete ko Kevin Rido ɗum noon ko on kadi ɓe jahano koye koyɗe kay wawde kadi addude ko nande kono guura toon ko on tigui hono bifta toon so tawi ko toon to Nigéria tribunal taw kadi ko kano ɓurɗo mawnude toon e nder wuuro to banggue rew Nigéria ko on dey yamiri taw kadi ko police taw kadi islamique yo waw kadi wawnude ɓeɗo taw kadi ko ɗiɗo taw andaɓe e TikTok ɗum noon caggal kay nde ɓe mbi wonde ɓe mbayini e nate osoje ɗe woni vidéo ji aɓe kolli taw kadi ko on oɗo biyeteɗo taw kadi ko influenceur biyete kono Idrissa taw kadi ko mais Wassira ɗum noon ko influenceur mawɗo wonande kadi kanko ko mbaɗo hono TikTok so gasno waɗi ɗum koye nder compte makko TikTok o wawa hono bayinde ɗum noon kanko noon e oɗo hono biyeteɗo hono Bassira Yar ɗo Kouda ɗum noon ɓe mbi wonde kadi e nder ɗum ɗo maɓɓe de ɓe jii hen aɓe ɓucodira ɗum noon alay saago ɓe mbiye ɓe porché kamɓe ɗiɗo mbaɗe ɓe mbaɗi ngalɗon gollal yo police o yaa jaggaɓe kamɓe ɗum wiya yoɓe ndesodir ɗum noon ko ɗum woni golle mabɓe ɗeɓe toɗɗa wonde kay yoɓe mbaɗa ngalɗon hon gollal toon to Togo ene wayno de français ji taw kadi ko joyo kañum kadi taw kadi hen nayo taw kadi ko jeeya ko toon to wiyete kono bouche di ron ɗum noon taw kadi ɓe jahata ko duuɓi capanɗe jeeɗiɗi ha juuɗi capanɗe jeeɗiɗi e joyyi ɗum noon ko ɓen tigui mbaɗi toon on accident ñande talatare nogas ko lewru yorkoma ujunaje nogas joyyi e nder lawol Togo ɗum noon taw kadi ko bayini ɗum bayina ko ñande alarbare nogas ɗi lewru yorkoma ujunaji ɗiɗi e nogas ɗi taw kadi ko AFP woni agence française de presse ɓen kadi ɓen kadi mayɓe hen tato kadi ko originaire taw kadi ko sio tat toon ene wayno to Cameroun ene wayno toon Cameroun kañumne caggal kay nde bayinago waɗa nde jencude ndi yalti ɓe totti ɗum oɗo Paul Biya jaro e duuɓi capanɗe jeenayyi e ɗiɗi taw kadi ma ari e jappere ma won kadi woni hen ma won duuɓi capanɗe nayyi e tati ko on caggal ɗum noon ene wayno de waɗi gulani no feewi Issa Curuma Bakary ko kañum kay wi wonde kañum fooli ɗum noon so tawi noon ɓe totti on wona hunde nde ganduɗa hoorema on ko wona hunde fonde wonde no feewi wona ko ñande talatare nogas go lewru yorkoma ujunaji ɗiɗi e nogas e joyyi toon to Yaoundé Dola on e Garouna ɗum ene wayno de toon ene wayno ko manifestation gulɗi e goni toon ɗum noon ɓe mbino noon leydi wono France wino wonde yimɓe mum wonɓe toon ɓe yo mbaɗe feere taw kadi ko garta ɗum bayyina e réseaux sociaux ɗi ɓe garti hen noon ɓe mbi ɗum meeɗa wonde ko yimɓe kala tan ko beela ɗum noon ala ko woodi e majjum haydara ko ɗum noon takkusan yoni ha toon to kay heydi galle ceerno Amadou Tidiani Ba ɗum noon to joolam jaɓeri pour ɗon ko leydi hono leydi France dey toon ene wayno ko oɗo taw kadi ko debbajo taw kadi ko patron mo taw kadi ko liggoɗo koye écologie ɗum kadi ko Marine Todélé noon o bayininde e toon to nouvelle taw ko OPS ñande alarbare nogas ɗiɗi lewru yorkoma ujunaji ɗiɗi nogas e joyyi o wi kadi o jeyete koye ɓen yimɓe ardade hono leydi ndi wonande wuroji mabɓe baɗoyoji ujunaji ɗiɗi e nogas e jeeɗiɗi ɗum noon o wawi kadi kono wiide ɗum kadi taw kadi ko alay saago o wi ko parti landa makko ka woni ka mo wawa bayinde ɗum ñande lewru taw kadi ko décembre garoyowo o ɗum noon o wawa kadi kadi heblanade ɗum nde tawno kadi e oɗo saaha ko neɗɗo kadi keptinaɗo o yahata ko duuɓi capanɗe tati e jeenayyi ɗum noon ko kanko ardi taw kadi ko écologiste citoyen toon to guila kay e décembre ujunaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi e ɗum noon kadi ko ƴamowo kay ardade kono leydi ndi ɗum noon kadi o wi alay saago ɓe ndewata koye lawol poccugol ngam yaltinde leydi France e oɗon fatara mo woni e ɗum noon kadi tigui rigui landa mabɓe ka maɓe mbawa kadi kono darde mabɓe lang haaɓe mbawa kadi kono gagnade kono primaire mabɓe haaɓe mbawa kadi gardade kono leydi ndi ɗum noon ko ɗum woni ko bayini toon ɗo ko ene wayno de ko Angleterre ene wayno Angleterre roi Charles taw kadi ko 3 ɗum noon kanko de e joom suudu makko ɓe mbawi kadi yaade kono jillu toon taw kadi ko ene wayno de kanko noon ko maw won neɗɗo hono gadano wawde kadi kono juldude kadi e oɗo taw kadi ko
kan oɗo papa ɗum noon ko lawol kadi kono gaɗanol wonande kananke e ɗum noon wawde kadi kono juutde mabɓe ɗum noon mbiwoto juuti no fewi ɗum noon wonno ko jande alarbaɗo nogas ɗiɗi lewru yorkoma ujunnaje ɗiɗi nogas joyyi nguɗu ɗon jullu taw kadi ko balɗe ɗiɗi o waɗa ɗum toon no Vatican ɗum noon kanko e joom so makko Camilla ɗum noon ɓe mbawi kadi wono bayyinde ɗum ɗum noon mbi wonde kadi ñande alkamisare ñalawma taw ko hande o ma waw kadi wawde kadi ko hono juldude kadi oɗo Papa Léon mo 14 e nder chapelle sigil ɗum ma won fodde duuɓi temedde joyyi ko ɗum a wayri wadde ɗum no wonanimo fartange kanko kadi e wawde kadi hono dañde kadi oɗo fartange e wawde taw kadi ko juldude oɗo tawde tawno wonde diine mabɓe taw ko ICN kagal to ko Iran wawi hono bayni ñande alarbaɗo nogas ɗiɗi lewru yorkoma ujunnaje ɗiɗi nogas e joyyi wawde kadi wiide wonde taw kadi ko ɓiɗɗo debbo Iran najo jaggano toon to leydi wono France biyeteɗo taw ko Maha Diaye taw kadi ko Stéphane Ndiari jaggano toon to leydi hono France guila e février caggal kadi nde o bayi toon wadde haala makko e réseaux sociaux ji ngam walande yimɓeɓe halko firti terrorisme e nder réseaux sociaux ji ɗi noon fati kono ñawore leydi wono France faye makko ono junggo sokimo toon mbawi hono bayide ɗon mbawi wiide wadde ko jaggogal leydi hono Iran wawi wonde ko gueɗe caggal hono leydi wi wonde kanko de o wawi kadi taw kadi ko woppede kono noon ene wayno de leydi hono France kam haalani haydara e pour goppiragol makko kono no ɓiyo kam ene wayno de ko hen wona taw koye oɗo saaha koye sous contrôle judiciaire o woni kono ma wat feere waɗe darde waɗe mate kam omo arta e toon leydi makko taw ko Iran Israël cour mabɓe international cour international justice CIJP CIJ ɗum no wawi hono bayyinde ñande alarbaɗe nogas ɗiɗi lewru yorkoma ujunnaje ɗiɗi nogas e joyi e wiide wonde kay ma mbaɗa feere leydi Israël ko fati kadi haqqe aade toppito ɗum no fewi woppita kay guura ka naara e nder leydi toon Palestine ngam faabade ɓen rofolɓe wonɓe toon ɓe harjinɓe e guura ɗum noon yooɓe goppu ɗumen tigui rigui ɓe mbawa kadi ɗum ɗon mbawa kadi ɗumninde gueɗe ɗe mbawa kadi nadde toon ɗum noon haɗa mbiya wonde kadi kala ko ari haɗa mbiya wonde ɓe tinani ɗum noon ko jertinago nde kadi oɗo cour international de justice fawe leydi hono Israël ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe ɗo kumpital men e ɗemgal Pulaar ɗo kalɗen hen wonande kay Ayawo TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma so tawi noon toto so tawi kaɓɓirɗe towɗe ɗe ko Saydou Abouba Moulik Seyba hono gorgol so tawi ko ɗo e haalirde nde ko Alsane Oumar Mbodjo gorko mo Sara Ndoggo yo jaam jogomi jogomo.